assalamu aleykum bandiraɓe mi salmini kala ƴeewo Pinal TV bisimilla moɗon émission mo wiyeteɗo kalden hande Pinal TV immike yettike cité ministériel Bamako ɗo en nema min jottike mawna gorko wiyeteɗo Sékou Boli nenno kañum miɗa wondi ɗo hande kasen e Khalifa Koita kanko mo confrère Pinal TV on radio fréquence 3 mo gollata leydi Bamako ɗo en nema so Allah jaaɓi anni gajurirde mo hande kabaru tiiɗalla gonɗo hakkude Mali ɗum woni centre Mali ɗo yaade fa hedde funnague ɗum woni hedde nord Mali o tiiɗalla gonɗo hande leñol fulɓe kañum ko waɗa mura ko goto fou andana gonga muɗum so Allah jaaɓi nenno mi warat tottude joni haala monsieur Sékou Boli yalla omo sifana hoore maɓɓe yimɓe kañum e Khalifa Koita kanko du yalla omo sifana hoore makko yimɓe bisimilla moɗon teddi faydi Madina Tall a jowtama sanne a barkinama sanne nden eɗen belti hannden e wondude e kanko Sékou Allah e Boli jeeyaɗo aka gonanɗe en les ministre meɗen humanide banggal kaldal e kawral e deƴal liidi ndi hono hani wartede e liidi ndi ndenno kanko so en gari makko ga hannden en gari ɗo kanɗen warde en landiki du kanɗo lande so fulɓe mbi ko ɓuuri curki wawa nele dow kammu ndenno eɗen jiiɗi famande famude gueɗe kewɗe ko ñuñete tawi en itti hunde makko kanko hoore makko eɗen mbawi hemde keɓɓe faamu suudu babata fof heɓa faamu ndenno eɗen belti hannden wonde makko ɗo e Tall a salminama bisimilla maɗa Sékou Boli ok mi jowtima Madina Tall mi jowti Pinal TV ƴeewoɓe ɗum e gollo ɗum fof mi jowti mi landi ko jaam maɓɓe min mbiɗa jeeya aka mbiɗa wiye Sékou Boli mbiɗa golla ministére de réconciliation mi chargé de mission mi jowtima mi landi ko jaam moɗo garama ngo weeli kan sanne ok mi weltima sanne e ƴeewo Pinal TV du fou weltima hande nenno Sékou Boli ko woni hakkille ma joli gila tiiɗalla o fuɗɗi nooro kañum e hakkude leydi Mali warde fa joni bon tiiɗalla ko woni leydi ndi ko en kaali en kalti ko waddi tiiɗalla leydi ndi ko terroriste ko ni waddi tiiɗalla leydi ndi fadde ɗum warde leydi ndi tiiɗalla fof wala no leydi ndi mais ɗum wari leydi ndi ɗum waddi tiiɗalla yimɓe mbarama yimɓe mbawa jagade kasi yimɓe mbawa durde kasi yimɓe mbawa rende kasi probléme ma terroriste ko ni wadde leydi ndi effectivement ɗe balɗe jaɓɓiɗe aduna o fuu yii ko waɗi mura ko aduna o fuu nani aduna o fuu yii ko mbawɗa haalande men kabaru ko waɗi mura ñande muɗum ko bon ko waɗi mura ko suuɗaki fe goto suuɗaki ɓimmali fuu hoɗum wadde mura ka torra kabaru ko yimɓe naati terroriste ko par ce que duuɓi jeɗɗi joni laamu yettaki mura terroriste ko heeɓi sembe toon mo jiiɗa fuu yo terroriste ana jogui malfe ana gaɗa ko jiiɗi fuu ana caama e population ana gaɗa population terrorisé ana tampini yimɓe bon wona gonɗo ley mura fo woni jihadiste wona gonɗo ley guure ɗe fo woni jihadiste mais jihadiste ɓe kayen mbitanta ɓe kayen mbiyata ɓe kayen nagata jakkaji maɓɓe kayen mbiyata ɓe tacca tubaji maɓɓe kayen mbiyata ɓe jurna wareji maɓɓe nden no duuɓi jeɗɗi laamu yettaki to hannde jihadiste ɓe mbitanta ɓe laamu heɓi renseignement murato toon luumo jihadiste ɓe to jakkayɗi nannete to jakkayɗi cottete toon ko watte ko fof watte toon wano ɗawanno capital maɓɓe kamɓe mbitanta ko yimɓe tan watte bon ko arme heewi renseignement mum ko so arme yi nanngol to ñande luumo andi homo fuu tawet toon so arme yehi nanngode toon bon so arme nangi toon wasata maayoɓe ɓe jara juppa ɓe ka baasi ka ko waɗi ka fuu yimɓe ɓe ngala e torra ka ɓe ka wajibi keɓete e baasi mais jihadiste en keɓama toon ɗum ka suuɗaki fe goto jihadiste en keɓama toon mais hoɗon probléme mawɗo o du suka fulɓe ɓe naati e jihadiste ko ɓe anda koro kon jihadiste ko jaati ɗo jihadiste ko naati e leydi fuu ndi leydi heelan ƴew jihadiste ko on jii yimɓe ɗan jiiya ɓe jii série ɓe jii no série laati ɓe jii Bachar al-Assad leydi mum ɓe jii no helda ɓe jii no Iraki helda ɓe jii nokkuji fuu ɗo jihadiste naati fuu helete nenno kamɓe ɓe gardi e diina maɓɓe ka
ɓe ngari ɓe nanni hen pulaku homo nanni pulaku hen Hammadou Kuufa homo waddi Jadi Sako o ele Mali yadda gali homo jokki yadda gali Hammadou Kuufa pullo fu jokka yadda gal son Hammadou Kuufa fadde fulɓe adde Hammadou Kuufa jokkude yadda gali gure pulɓe fu cumaka pullo fu waraka mais ko Hammadou yewi tawtowdemo so naati makko kaydi yo pullono tawi ana waajo yimɓe ana jiɗimo yimɓe ana korsinimo mo wari mo naati ko ɓen kalantamo kono mi wiyata kanko komo natta ñande mo natta nde mo naara kamba diina Allah kam mo naari peut-être ɗum mo naara e ɓernde makko mais mo anda wona ɗum woni ton mais hande kana han tawede mo andi wona ɗum woni ton sabi kanko jaatiɓe no woni nande waajuji makko ɗimo haalta o yettide gaddum ka ko moƴƴa wahabiya ko sa laati wahabiya ɓe gaɗani kanko jaatiɓe woni nande waaju makko fa komo naati hen ko ɗum hawni kan sanne nga ko hawnaki Allah par ce que ɓi adama neɗɗo laati fof koddoro e lamɗen dogan dow muɗum ko Allah feccama ko fe sa yiɗa a waɗa so ɗum laɗo feccama mais pula ko ukkike hen par ce que fulɓe jiiɗa gonga te woɗon fulɓe jiiɗa gonga ko woni men ko foke kaale enen naati hunde fadde men naatde mayre nde fe goto waɗaka mais sa immike a wi pulaku naati hen yimɓe immotede ɗan jenne Seegu Boli yari ƴiƴam fulɓe Seegu Boli yiɗa pulaku naati Seegu Boli hono mum yidde pulaku fala min mbiɗa wawi wiide jaati wona wasu wona mantade neɗɗo wawa ɓurde kan yidde pulaku jaati par ce que hande mi waɗi wi an danger kambare pulaku ko immimi fami walla pulaku par ce que ñande immotomi les centre to 2018 nde pullo fuu jiidaɗo sawru muɗum so heɓama fuu waɗete wiyete Jadisi mi yii fulɓe gure muɗum ani cume ani mbare mbimi min ɗum wawa joɗorani so mi yiya pulaku ana warde ni don so ene jogui malfe ana mbawi yildade yo civil en mais fulɓe so jira malfe mbarete mbi suka fulɓe jaaɓe daaro ɗerol e jungo guiɗiraɓe an burdaɓe mbimi ha joni kokka min do ɗerol mi yami mi walla e leñol angol par ce que leñol ngal ni waɗe jamma ñalowma mais ñande muɗum tawi gure fulɓe cumama tawi kulogo en cumama birga en cumama mbamma en cumama fulɓe mbarama egginama mettami mbimi jonka no fulɓe mbarteni somi noddi pulako o fof pulako o waran so pulako o wari pulako o darike fou minen du min gaɗa mouvement tawi miɗen mbawi yiilade min ndeyana gure amen ɗe don sona goɗɗum warta yimɓe bonɓe garoɓe samde de gure ɗe tawi suka fulɓe mbawi darade dardo muɗum komin gaɗi ɗum ko kamɓe laddenkoɓe Hammadou Kuufa yimɓe fu nani Hammadou Kuufa waɗi vocal mo wi pullo fu ɓamɗo malfal ngal wona malfal diina Allah ngal fu mo waranto mo wona ladde ndek aya ladde ngeni ɗo dama ɓande malfal so darɗa saabi ladde to gure ɗe goni bon kanko mo wawa rende gure ɗe a wawa rende gure ɗe so laamu wari on doga so laamu wari so on dogi gure ɗe cume population o ware on killaka on tilli kasi on mbi population o naaway so naawi so mbarama fuu gartan taw on ladde to nenno fulɓe fof no mbawi nadde ladde no fulɓe fof mbawi nadde ladde hay ɗum kaɓanimi so donkumi won mawɓe ana ga pulaku garmi jiidumi muɗum en dabariji ɗomi jirri mi waɗani mbi wona min ɗum wadday kam min ko jimmi pulaku immo daro so yimɓe naata e armée ɗe on mbi armée warata on mbi armée sumata gure moɗon so onon jaati on laatike armée ne est ce que oɗon cuma gure hoore moɗon est ce que on mbara hoore moɗon on mbarta hoore moɗon ne garam 2018 nde ɓale ɓe tan kaldete pulako haaltaki fe par ce que mouvement pulako fu yiyaka bawɗo darade dardo jabbi muɗum premier ministre Allah hinno yafumo Boubé nde mo warno nde mo noddi haɓɓe mo hokki haɓɓe réussir ngaji 4 mo wi binda jiɓɓe nadde armée mo hokka min du réussir ngaji 4 mo wi min du mi winda suka fulɓe jiɓɓe nadde armée min mbasi wala hen ɓeɗon bindi ko muɗum fa tili min noddumi suka fulɓe gara fami winda ɗum en ñande fof da bonnitiɓe ñande fof da haalɓe on nani e vokke ɗum ka yona komi wirfito hen fof on fof on nani yoga wiya Sekou Boli projet makko no Sekou Boli mo jiɗɗo yaata ƴiƴam fulɓe Sekou Boli ni e ni mi huncan junggam
projet mi yi'ay projet ngare naati armée projet ko ɗum nafata kan sona yidde walli len on sa naati armée ɗe salaire ma on joddima ndi sey ko bol nangata so watta jib muɗum an nangata so gatta jibma gurdira koreji maɗa sa laati ke fonctionnaire an nangata joddima an rena to wona min nenno somi nani eɓe kala ɗi haalaji mi watta découragé kuuɗe par ce que mi andi faamu won ko heeway so war fa ndenɗa na ngara naata armée na laaɗa jadisi a dogale ladde sa heɓama barateɗo sa heɓama warate koreji ma mbare ɗum sa wari a rento ndena koreji ma nanga joddima heɓa ɗo guura ɗum fa maya tawi haɓɓake neɗɗo ɗum ne est ce que neɗɗo ana hani wiide mana moƴƴina moƴƴa ɗum ka an jantata an ande ko moƴƴina ko moƴƴa mais mi ronki pulako o faama ɗum woni probléme mo joguimi sanne mura fe goto wawa wiide yimɓe ɗum mayna ɗum may mais ko andumi tan sa a darni yimɓe temedere waraɓe capan jeenaɓe fu jaadi sen so ɗum muuyi ɗum wela ɓe so muuyi pati wela ɓe gonga Allah min kalta neɗɗo fur mo neɗɗo mum wara mura so civil wara mura ɓe yimmoɓe gara ɓe mbiyani mani anni ni wiyete warama mura anni ɗereji mum anni carte mon na minen goni sakira mum anni gare kolleke bara ton 90% fu yo terroriste wara nenno fulɓe jiiɗa gogo o haale defo goto du won ton so laamu warati on mbaran laamu so on mbari laamu gaɗon vidéo kollon laamu onon fulɓe noon onon mbari laamu o min mbari ɗawtuji min ngari ni min gaɗi ni so laamu o on kalta gonɓe ley geni ɓe fe goto haalta on fof de'into ten so laamu immike fa wara waroɓe ɗum du immo ɗon kalɗon kasi laamu immike wari population civil ana gasana mi message gote kalnami pula gonɗo ladde o ɓe tinno ɓe jalta e jadi sa ko nafa wala hen en gaddaɓe tan fa timminɗe burdaɓe wadduɓe jadi sakoɓe eɓe andi sowona fulɓe naati e jadi sako tan laamu tilke noro mais ɓe garɓe so ɓe palli pulako o yalla heeda ɓe heedore hakkude muɗum maɓɓe saabi so pulako o sa nani aɗa yawta centre o fa jaaha nord to fo a heeɓa hoorema centre ɗo de ɗum ne sa heeɓa hoorema centre ɗo a wata jaɓɓade yaadino fa kaɓoɗa nord a wata tade a haaɓe yesso a haaɓe caggal no sowona timɗa no goto ɗum ne sukaɓe fulɓe leñol fu gongol mali eɗani pulako ɓuuri hewde nenno ko kala message mo kalan fa hande fulɓe jalta e jaadi sa ko ɓe ƴeewa tan fadde maɓɓe nadde nde hunde teddengal tan woni pulako fadde maɓɓe nadde nde hunde burus wana ɓurno ngallu o welde a yahanno burus a ñaama a yaran a heɓan neban heɓan kosan heɓan tiw a janggan qur'ana o du ɓe ƴeewa hande ɗum fu ɗum wala hande a yahata ngendi fulɓe fuu so jaha tawa duɗal qur'ana no woodi mi sikku kanko Amadou Koufa gonɓe mbiɗo mabbo yo seekujo hande o mbiɗo darno diina Allah o hotomo janggi wona le masino o janggi somo tawino diina no woodi le masino somo tawino qur'ana no woodi mo janggi qur'ana sakko mo hoore diina hande wona masina ne warta holde diina sabu ɗon ka ɗon diina fuɗi ko jimmi haalandemo mo ƴeewa leñol makko ngol warama hande pulako ani dari ana doga jamma e ñalowma fe goto waɗa samalla hoore mum ko diina ka wari ko du fulɓe tan ɓe ɓuuri bonande yeɓe mbari amériji fulɓe yeɓe mbari joro en fulɓe yeɓe mbari maire en fulɓe a nanta supportere ɓe ana kala ɗum ka bata fe hecci kenge won gorko ɓe nangi kamɓe jaadi sen jeeɓe mbaro jomum ɗum supportere haaltano nenno jakka e nangueteɗi e fulɓe nanguete nenno ko warate ko fulɓe mbarete kamɓe mbarata fulɓe kamɓe nangata jakka e fulɓe ko watte torra ko fof fulɓe watte nenno fulɓe ɗum donki famande ɗum hoore muɗum e ɗum donc mi anda fuu no kalda mi jaati mi wawa wakkati mi waɗan bloqué jaati par ce que mi anda ko kalda mi jaati sabi so leñol ma sini famata ana tiiɗi quoi ɗum woni kabaru pula ko hande ɓe anda ɓe ngala gaño sowona jaadi semɓe jaadi so mbiɗo kañum warɓe rendema
haala allah fenata kono allah haali qur'ana feeso min gana moodi ba min gana jangol ko allah haali seeɗa ko kam ine andi allah wi neɗɗo fuu mo a wawa rende pati nanga jakka muɗum wona allah haali ɗum nenno kamɓe won jiya jakkaji moɗon nangue ɓe mbawa rende o andi ɗum ka wona diina kamɓe ɗo soɓe dinankoɓe soɓe gaari ɓe andi soɓe nangui jakka mum so laamu waɗi ɓe doga ɓe joppa on ɓe kana nangude jakka mum no donc kan ande ɗum wona diina ɗum bandiyaku noon sabi hoɗon bandiyaku ƴeew hakkude tumbutu e jenne ɓi pullo fuu suudu hantino fuu naata e jaadi sembe ay ɓikkoye cuuɗo an toon terere wujjannoɓe arande dabaji janane ɓe ngala duranoɓe samalla ɓe ukke hunde kono garata tawa sewre janane ana dari a anda fuu jeeɗo sewre nde lima sewre nde jakka mbiya alsilami min heddeto amen to so nagge duygue fuu ɓiɗɗo gonɗo reedi o 100 yoɓente hoto ka diina woni diina allah so a waɗi e sewre so neɗɗo goto kay jeeyi gui'al dande mum 50 nagge ngaari ittata jakka so kolce debe jogui wiigue ittata jakka mais onon garon sewre o anda biicalno o anda jeeɗno ɓe ganata a jakka limete majjo koye kawruno par ce que cukalol bandi woyno ɗum wona diina allah nenno ko kalnaɓe hannde laamu heeɓi sembe laamu jungo e jungo risana wondi hannde wallahi so neɗɗo wi wallahi mi anda no waɗa yeesa mi anda waɗa caga mi seeni allah nde ɓe jaltan feemi neɗɗo sorotaɓe par ce que ladde nde fuu waran sumede fa laaɓa tal a yiita leggal yitere fe sa nani a sukkol ladde a suuɗo fuu cukkiri woni toon so cukkiri wala nde a suuɗo kadi ɗum ne ɓe jalta ɓe ngara illa ɓe mbawi warde ɓe ngara ɓe naata e armée leydi a wawata hebde sembe le leydi maɗa sa wona armée so ɓe ngari ɓe naati armée ɗe kamɓe nelete kasi so jaha ndena e guure muɗum e mi hokkete exemple gotel 91 en ɓurdaɓe ɓe mbaranoma ɓe egginama fe guure maɓɓe ngalano koɓe naati armée ɗe ko ɓe garti kasi guure maɓɓe hande mobilaji andiri le guure maɓɓe gueloɗi maɓɓe e nayyi maɓɓe ɓe gartino ɓe gorno kambata ɗum par ce que armée immotoɗo yaha toon ɗe kamɓe ɗum e armée mais si en naata e armée en keɓata sembe so ɗum wiyama posé en mine vraiment wakkati ɗum yurminto kan jaati par ce que mi ronki ɓe paama min miɗa haɓa e laamu jamma ñalon sona laamu walla kan sakiɗaɓe an iway ko boni yalna naata e laamu aɗan change ko fulɓe keeɓi ko ɗum a jangi a janggay fuu ngare on naatan on darata kasi a jangi a janggay fuu a gaɗɗo ko boni a barnoɗo yimɓe a torno yimɓe mais ɗum fuu sa waɗi a yaafama gara naata armée ɗum fuu min kaɓi ke famille kiɓi so wiyama ɗum du woy yimɓe ana jooɗi ɗo Bamako ɗo ɓe ka kammari gaɗa ka associé hen na noddaka hen so muuyi pulako o halko tanke kamɓe wona kamɓe mbitanta hunde na kamɓe goni fof so muuyi pulako o futtima kamɓe kaɓe killaka ɗum fof ɓuuri tampidaka hamɓe walde kam wonɓe ɗo kadiri gonɗo hamɓe walde kam ɓe cali wallude kamɓe cikku so ɓe balli fu mi ɓe ballata wona mi ɓe balta de pulako ɓe balta mi horanka torra majjum fuu yettako mais ko laaɗɗa fuu a julɗo a kefere yo alsilami fuu sa yi leñol ma waɗe ka fuu nawete ɗum naawi kam fawana sanne han joni hakkille makko nanni fulɓe ɓe terroriste o koɓe heɓata hen ko nanni fulɓe terroriste ko e hakkille pullo ne mbiɗa pullo saabi allah fuu fo a heɓanto ko pullo yiyata aduna mum fuu diina allah e nagge ɓuran ɗum pullo hunde fof anda sona dabaji e diina allah pullo bañare ɓaliri kilndu janggay so gandikema fa fiyana fa waɗi koɓe sabi min dardima saabi allah ni mbiɗan saabi allah fo daroto hay hammadou wari moye gaari naate diina fi sabilillahi kamɓe kaɓe cina diina fi sabilillahi ka moye diina huɓɓi ɓe cikku ka diina ka gonga wano mi anda wona diina ka diina abdoul wahabu no ka wona diina ya rasulullahi ka diina ya rasulullahi ka neɗɗo fiyata neɗɗo kane jiiɗa jomum fuu a seeto e muɗum a yiɗan ɗum haya kamɓe diina maɓɓe ka ne jiiɗa jomum fo a yiyan tubaji daɓɓi a yiyan baye cukkuɗe a yiyan jomum wona ngorni nde hemma fuu ɗum warete ne mbiɗa ɗum saabi allah fuu nden ɓuuri hirsudema
illa ɓe ngari ƴeewe wahabiya wonɓe le hakkunde tumbute janne ɓe fe goto ɓe nangay jakka mobbo mum fu ɓe mbaray wahabiya goto fu ɓe mbaray ay mobbo yiɓɓe annabijo ɓe ɓe mbiɗe dabotoɓe ɓe kirsata kakkila gonga kalamami a nanta ɓe mbari addunke a bata saabi kamɓe dina abdoul wahab kaɓe anni darde ƴew yiɓɓe modi baɓe jokkuɓe dewtere maliki ɓe yiɓɓe annabijo ɓe kaɓe jiiɗa fi yiide ɗum en mais koɓe kaali fo haala annabijo ɓe kalta mais tawi wona ɗum woni ɓerɗe ɗum e ɗemgal woni wala ɓerɗe modi ba mobbo fu o kirsi so gaɗi vérifiande fo on tawa mobbo jokkuɓe dewtere maliki ɓe kamɓe dewte maɓɓe ɗe ɓe mbiyan jomum musrik no leydi darata ko tawi alhorma wala leydi darata ko tawi modi baɓe wala modi baɓe jiiɗaɓe kay goni nuyli aduna du'a o samata ko keɗɗa fof so du'a wala hen mere hay kamɓe ɓe mbarat taf nde ɓe garno nde modi baɓe ɓe kirsi amérique ɗi ɓe kirsi so ɓe donni jama o nde ɓe garanno nde a yiyan galle mobbo wo e ngendi ana jogui mallemere ɓi pullo na mallemere talibu janggo fuu so wakkati midi waɗi immoto jaa gaɗa coore garbino garta jande ana woodi duɗe ana goodi kulle fof ana goodi ha machine a yirta duɗal nono diina garka ñippowo duɗal ɗo e diina ka huɓɓan duɗal ni misideji darde jande waɗe hande a yiyatan a yiya miside toon a yiyatan a yiya jumma toon a yiya modi baɓe ngala toon fuu dogi gartile gelle ɗe fuu dogi gartile gelle nenno mi yii ɓuri mi nani a yaadi e colonel wage murato ko jaaɗa murato ko jiiɗa to ko tawsiɗa to ko jaami murato ko par ce que fulɓe mbi wona gonga fuu haalte yimɓe mbiɗe min jeehi murade min mbi yimɓe mbaraka de naatini yaltinde min jeehi muran koɓe jeeyata andi jihadiste e mbara ɗo ɗum mi haala ɓe keeɓa koɓe kaala kasi par ce que somin jeehi muran koɓe kani wiide mi hay minen kam o garina ay minen kam civil amen ɓe mbarama fa heewi jenaɗe maɓɓe anni ni e ni kollami nden no civil e mbaraka ɓe kollaymi ɓe kalnaymi ngaɓe cuusa haalde so ɓe kaali ɓe mbarete jihadiste e mbara toon mura jihadiste e mbara mi wiyata dommage collatéral watta hono guerre waɗi yimɓe 10 maayi ɓe jara juppa yimɓe 20 maayi ɓe jara juppa mais sa darni 4 maayi ɗo 300 hemre bambaɗe fof jihadiste e mbara ko wala innocent ɓurta 20 ɗum ne partout au monde ɗo guerre ka waɗi fof dommage collatéral won ɗum ka won mais mura jihadiste e mbara ɓe kaali ɓe peeni armé mbi armé waɗini armé information laaɓɗo jogui galbal ngal information laaɓɗo ɓe jogui ɓe nani galbal ngal natan 11h yaltan 13h ɓe naati ɓe kippi gueɓe toon so diina Allah ɓe goduno on wakkati ko sabi ɓe tippi marfi maɓɓe ɗe galɓe ɗe a wi a jiɗɗo yaade aljanna a maya a ɗanaki fa ɗawtuji Allah roodi waɗi hokkimaɓe fa ley mura de capital moɗon ɗi sikku ɗo ka yiita tan honata noon on kuɓɓan yiit tan mbari ɗon laaɓɗon sahidu en joho lakara ƴewde yiɓɓe nanggane jihadiste en wonɓe nanggaɓe ɓe landi mbi homo jihadiste fi sabilillahi ɗiɗon immi so daari mbi minen kam jihadiste ɓe nanggui ɓen ɓe mbaray ɓen feytu ko heddi ko fof deƴƴini fuu jihadiste noon deƴƴini saabi yi ko daɗi yitere muɗum ɓe tawi ɓe anda aljanna o esse ɗum gongana ɗum pene ɓe tawi par ce que sa aɗa heeɓa aljanna illa aduna ga kanɗa anda heeɓa aljanna sa gaɗo ko moƴƴi a andi ko aljanna ka heeɓa sa gaɗo ko bondum aljanna ka andi a heɓata gara tawa neɗɗo ana jooɗi yara yuppay mbara ɗum mbiya haali haala maɗa ɗum e alsilamaku exemple gotel kokkama joni an aɗanni joni sa ñoƴi kam a haali haala mi immi neɗɗo yaware mi ño'ugol na wargol hon ɓol kirim aɗan wargol ɓol kirim neɗɗo ñoƴima Allah haali qur'anu muɗum so neɗɗo wi'ima ko boni sa yarraki mbiya ɗum ko boni so neɗɗo lojima lojja ɗum sa yarraki so neɗɗo muccima sa yarraki muccoɗa ɗum mais neɗɗo mucce mbara ɗum ɗum wona dinde a faami nden noon ko jiimi hen kulle kewɗano toon pulaku men o yiɗa gonga jihadiste ɓe
kamɓe mbari pulaku mi hollete joni exemple goto kollamami joni accana kake de exemple goto kollamami ani ƴeewa ɗum ɓeeɗo konne noon alhamdulillah mbarde mbo konne noon on jii ɗo alsalamaku Allah haali ɗum mais est ce que on jii supporter maɓɓe ɗan kaala ɗum bo est ce que ɗum e alsalamaku ni ɓe mbarda kadi on fulɓe mbari joni on nani pullo fon ha ɗum yimi fulfulde jaati ɓe haalta fulfulɓe kalta fulɓe ɓe mbarata ɓe immoɗon mbiyon ɓe alslami en ɓe ni e nini ñande mi haali mbimi supportere maɓɓe wonɓe ɗo ɓe min keɓananɓe dabare par ce que min mbawa so ɓe keɓimi ladde to ɓe mbarami supportere ɓe ɗum min gonda mumen ɗo gonga min kaali supportere wonɓe ɗo ɓe darenti dabare ɓe anda koɓe doguito so ɓe garti ɗo ko eɓe anda cuuɗi maɓɓe ne anda ɗo ɓe tawete ne anda mi jertintoɓe so ɓe nangue wona min nangata ɓe so ɓe mbare wona mi warata ɓe mais mi jertintoɓe ɓe jalta e ko boni ko ɓe anda jaadise ɓe goni wayɓe maɓɓe ɓe anda pulako wala gaño sona jaadisa ko voilà ɗum jimi haalandema joni mi waran tottude haala confrère an Khalifa Koyta so andu aɗa jogui tandela kabaru d' accord merci c'est ko Allah boli mi jogui ɗemɗe ɗiɗi faade e maɗa so yaha wara fuu wiyete iya gali kañum woni base jihadiste en ka en jii kamɓe burdaɓe no ɓe gordini ɓe wawi wiide ɓe keɓay probléme mo pulako heeɓi o ko ɗum sabu mbini kamɓe goni hoore hunde nde mais kamɓe ɓe keɓay probléme mo pulako heeɓi o ko ɗum hokki ɗum pulako mal organisation noon na waɗɗo ɗo no hana wardede na nadde fa ɓeno hen na ko ɗum saabi so o probléme pulako iya gali kañum woni hoore hunde nde mais pulako o ɓamti hunde nde fa hunde nde pullo foof hande nde yaha nde fof yo jaddite noon woto sambinimi bon c'est très simple ko samin ɗum ɗum kul ɗiɗi waɗi soɓe keɓay probléme go'o kamɓe burdaɓe ɓe kamɓe ne gaddi hunde nde meɗen ɓe naati armé ɗe ɓe keewi armé ɗe fawna sanne bon aɗa armé wawa yata wawa waredema ɗum yo go'o hoto jiiɗa sorda si mbarama burdaɓe an dadi an gaɗi vidéo an dari dow muɗum an kirsa ɗum e nde aggorɓe ko warate 2012 nde mbarto yimɓe aggorlokto nde burdaɓe kañum mbari ɓe mais homo yi vidéo maɓɓe ɓe dari ɓe kirsa sorda sen ɓe homo yi vidéo maɓɓe ɓe cuura ɓe cankino dow sorda sen ɓe nen no pulako ƴew kam mondoro fiyama fulɓe jalti an jogui malfe muɗum en kam bulkesi fiyama fulɓe jalti an jogui malfe muɗum en ɗo kam base armé fiya fulɓe jaltata dari an jogui malfe muɗum an kala ana mbara ɓe ana kala nen so ɓe mbara ɓe homo ɓe mbarata barowma fuu sa heeɓiɗo a warantu e landalam kasim ɗiɗaɓal gilla hunde nde fuɗɗi 2012 warde hannde min matay hono ɗo armé o ha jaati immi so hippi kanga e maɓɓe ɗi kanga heeɓe ɗum woni hono armé immo ya hippoyo yimɓe burdaɓe na non banggal jiyasi en ɓe hono armé immo ya hippoyo yimɓe e leydi ngeni hono an nandi hono no ɓe gardi mura ngendeni ɓe mbowa wadde noon mais joni min jiiɓe puɗɗi ɗum ɓe gaɗi ɗum mura wonno koye keso ɓe gaɗi nenno joni ka weltere wonde kesum ɓe ɓami e golle maɓɓe wona honen joni ɓe keeɓi moyen ngaji arande nde ibe ka laamunde armé wawa imminde avion mum so yaha nokku tawi heɓa autorisation France na goɗɗum hande mbawi imminde avion maɓe jaaha ɗo ɓe jiiɗi fou ɓe keeɓi avion ɗum fa keewi ɓe keeɓi avion mbawɗo imminde geydi jaati mais ko jimi haalandema ko welata yimɓe ko par ce que min gonga kalanmi gonga ko welata yimɓe
ɗo jadise ɓe goni fuu sordase ɓe naata feso ɓe naati lekkaji ɓe naata ɓe taɓe to joni ɗum ne gelle ɗe wona mura koye ɓe naatan ko wona mura ɗo jadis tawete le gendi fu ɓe naata ɗum ne bawɗo fu yalta e jadisa ko ɗo jadisi woni fu ɓe sordase ngara so jadise ɓe ngari ɓe sordase ɓe naati tawiɓe to doguɓe so ngari bamako ɗo minen ɗum cakkotoɓe mbiyaɗa ɓe gonto kele suudu muɗum anni ɓe gon hen kele suudu maɓɓe anni ɓe gon hen ko acci e warge fof accita lelingue a baɗa ɓe gulnata ladde to so population civile ɓe gonde mum to ware to faɓe gara ɓe cuuɗo ɗo ɓe cuuɗtako ɗo ka d' accord e joni kasi lano am hono banggal takitene e a waɗino noddandu banggal sukaɓe meɗen fulɓe yala ana gara ana naata ley armée o a wulli hen ko heewi ñanden wonɗo jimami ley vidéo muɗum aɗa wonde woɓɓe gaɓɓetini ngaji sukaɓe fulɓe yalla hono ɗum wori yalla a heeɓi ko jiɗɗa hen ko na fa hande aɗa yawi noɓe gardini mbiɗa yewi noɓe gardi ɓe gara e feytu seeɗa wari sukaɓe fulɓe waɗi ñande ɓe ka naati armée ɓe ka ni jalti formation muɗum pettama lewru fa nanga joddi muɗum ñande mi nanni kasi hemer sappo walla ɗiɗo ɗum yontere jaɓɓi noon tawne mi nanni ɗereji ɓeedo ɓeeɗo ɓiɓɓe fulɓe ɓeeɗo naata ɓeeɗo so naati ɓaman joddiji muɗum laatto laamu fe goto warta ɗum nan noon fulɓe ɓe joni famde ɓe joni uttide guite mabɓe sa yeyi to hamma ɗum kufoto a warete sa wari ga seegu goli ga ka heɓa fa heɓa ndeyanɗa yonkima kika a heɓan du lewru fa nanga joddima ndi ka tawi a suuɗaka mais to ƴew nema walnama deƴere walnama jiiɗa fo aɗa doga ne jiiɗa fo aɗa doga a jotta ko a nemaki koreji ma nemata ko inama renaki abma renaki laati golle de ɗum e go'o e population civile on kalda maɓɓe seeɗa ɓe accana ka hakke ɗo pat naɓe ɗe ɓono ndima ɓiɗɗo mo laato e jadisi ngara mbareɗa mbiya yara yuppay a yara yuppide an rimi ko boni an rimi ko boni maɗa nana ɓiya kañum waddama torra sa rimi ko boni e mbiɗe ɓiɗɗo fe so haɓɓi fulɓe mbiya e haala e mbi fe so ɓoggoledi ndimɗa haɓɓidama kecci maɗa nana sa rimi ko boni ko mo waddama ko boni koy fadde ma ko ndimɗa ko fadde mo waylita so laato ko boni ko torra fo heɓayma neno ko kalnan ɓe ɓiɓɓe maɓɓe bonɓe naata ɓe jadisa ko ɓe anda so inni ɓe warama so abbi ɓe warama kamɓe mbeɗa ɗum en kamɓe lante yonkiji mumen riya so Allah janggo saabi kamɓe wona soɗa saaɓe lantede kamɓe lantede saabi kamɓe laati ko boni ɓiya ya wara e sordasi so wari sordasi on jogui debbo sordasi an jogui ɓinguel ɓikkoye maɓɓe laatugue atime en so ɓiɓɓe maɓɓe laatugue atime en rewɓe maɓɓe laatugue suddiɓe kamɓe ɗum immoɓe mbara ina mo abbumo mbiyande o mbarama onon mbari ini ɓe abbumo de barɗo inama abuma nde keɓɗa ɗo fa waran ɗum nani ɓiɓɓe maɓɓe kayen mbari sordasi so gaɗi ɗo sordasi temedere nogano ɗo kati ɗo fur cukalel keccoy abbira mum mbarama e rewɓe jalti e cuddu sukaɓe sawa pa nenno an gorko moɗo aɗa andi ɓiya ne waɗa ɗi golleji ɓiya yaha ladde wara sordasi en wara yimɓe warta kasi wara gama wara fukko yoppa gennu e suka mum gamaga wara ñama gama yara gama donka wiɗ ɗum mani hakkoye waɗi ko boni yalte nde hunde nde moƴƴa sordasi ma eɓe keɓa renseignement eɓe keɓa yimɓe haaloɓe wiyeɓe aya mani ka koreji mum fou to abbu mum to woni abbu mon andan ɗum ni way so wiya janggo gara mbareɗa mbiyade an a yara a yuppay a yari a yuppi a heeli tummude dow donc fadda hokkude tal konngol e kimnoɗa haalam seeku a tampata a haɓata e gende fof haalde e haalande suudu baba ndu e hoɗum woni kasi noddanuma gandade e suudu baba ndu fa hannden ko waɗa fof wajibi joɗɗen nak kalden wajibi ndewren wajibi beɗodiren juuɗe hoɗum noddanumaɗa noddama fuu mi wala sona ɓe jalta e terroriste ko ɓe ƴeewa tan fadde nadde en torra fo heɓay ɓe fadde ma nadde hunde aɗa deeƴi aɗa dura aɗa jaago aɗa rema aɗa ñaama aɗa haara aɗa deeƴi sabi ɓiya ɗon keɗɗa fof sa deeƴere walnama mere aɗa deeƴi mais hande a yii torrane maɗa ko mbiyanɓe ɓe jalta ɓe gara ɓe naata e armée ɗe ɗum woni battande ɗum woni laamu ɓe iwa e torra ka ɗum tan woni mbawa wiide ɓe mbiɗa heddi ɗum so ujunere ɓi pullo wari naatan armée ɗe somiɗa wuuri alhamdulillah somiɗa wuuri par ce que mayde e junngo Allah woni min nana yimɓe mbeɗe seegu boli terroriste en ñuggene
so terroriste kiɓe mbaɗete mbimi so terroriste a wawno warde ka tan mbaɗi kam ɓoyi min yonki e junngo Allah woni mi huula terroriste ila Allah tagi ka par ce que mi andi yonki e junngo Allah woni ñande gara mi adduna nde terroriste wadda kankoy Allah waddi ka ñande miɗo adduna du faddan iwde adduna ko fecca ñande mayami kañum ɗo mayami fof ko fecca e junngo Allah nden mi hulta terroriste mi Allah kulanmi kañum deno kañum arsinkino a salmina sanne Sékou Boly joni ko mbawɗa wiide joni fulɓe victime na fulɓe woni coupable hunde nde yala e victime na ɓe coupable o question mawɗo mbeɗa wawi wiide fulɓe kaye naate hunde par ce que wonɓe hen victime e par ce que hunde so waɗi coupable o hen victime o hen neno coupable en ɓe naatuɓe jaadisa ko ɓe woni coupable en nenno victime en ɓe jara e juppa e waraɓe ɓe jondaraki gaɗa e hunde fof jaadisi en accata ɗum en laamu accata ɗum en ɓe mbaraɓe ɓe victime en ɓe wala ko gaɗi ɓe yeeso Allah janggo ɓe jaadisi en lante yonkiji mum e jaadi saabi jaadisi ɓe kay gaddema torro nenno victime en gon hen coupable en gon hen ɗum mbawa jabade ma joni suuɗoɓe rebelle en ɓe ɗune jihadiste en ɓe ɗune genre so aɗa andi ɓiya na gora na mawna mo rebelle na mo jihadiste a heeɓa haaldude ɗum yimɓe renoɓe ɗum woni yimɓe gomɓe joguiɓe militaire en so a hokkay ɓe information muɗum hono hen an han a nanguirede andu a coupable na andu a victime so sayke ma won e jihadisa ko so laamu wari wi laamu min mi yara mi yuppay mi wala hen mais mi won banna gorko won hen de yo kañum noon min kam mi wana ana rene e laamu o laamu wattama hunde mais sa deƴnike dow hen banda gorko yaha wara yimɓe warta wara suuɗo na yoppa malfa wara jooɗo banggue maɗa aɗa yiya ɗo an horma andi won hen a koye toro makko ngabbetene ɗum mbimi yimɓe motta so banda gorko inna goto abba goto laatike jaadisi andu o wona banda gorko o yo keferno yo hedda wona alislama kasi so abma laatike anda an abma o galda idée par ce que idée mabɓe o idée hoore mabɓe tan mi anda fo idée cheyɗan noon ɗum idée seyɗanaku noon ƴeew won jaadisi nammi wari to inni ko abbi ko moye inni ko abbi ko sona dewgal mabɓe haɓɓite moy saabi dewgal mabɓe nga dagaki nden an du so dewgal ema abma rek dagaki an ɗum dimaɗa ley muɗum nden an ka jaalu nen no hanko ɗum hani warede hon neɗɗo wiiri ɗum waɗi toon ɗum woni so neɗɗo laatiki jaadisi an laati hono seyɗani ko seyɗani jaadisa ko garɗo fa ñippa diina Allah ka ɗum ne diina Allah ka ñippata diina ladde a fe goto yiya sona kamɓe an nanano minen cukaka amen nanno yan erguel basi ana garano aduna o ɗum kamɓe noon no kamɓe cifano kamɓe ni erguel basi en mo ɓe kiɓe fof mbaran keɗɗo fof waranɓe ɗum ne neɗɗo so sayke ma woni jaadi sako tan andu iwi sayke ma so laamu wari hollumo ɗum tan mbawmi haalandeɓe par ce que sa hollama tora makko an ngabbete joni les vidéo mo holluɗa yimɓe joni o jaati est ce que neɗɗo e hoore mum tawa aɗa selli aɗa wawi waɗde ɗum neɗɗon tawa yara e doro tawa ɓama e doroga ɓa waɗa e fey hunde so Allah waɗima seyɗani ka wala fof ko watta so a laaɗa seyɗani so laaɗa jihadisme tant que aɗa sammalla hoorema ngeetuma no woodi a latta ko jihadisme mbiɗa yiɗi Allah woni bojji saɗa yiɗi Allah juul hoor a yi jihadis ana hijja bada a yi jihadis naati avion yen Makka ha hoton lekki alslamako nuygal alslamako wona Makka noon juulle joyi landi wona hijji won hen wona jakka won hen wona jumma won hen jihadis ana jumma jihadis jumma illa Allah tagi ɗum saabi neɗɗo yahata jumma lowataki jihadis lowatta kono jiiɗa fu ladde wona doga jihadis hijjata so goto yiya jihadis ana hijja saabi ɗereji natteɗi fa kijjaɗi avion ɗi ɓe mbawa nadde avion saabi soɓe gadi leguel soɓe jaa ɓe jahan lakara jihadis hijjata jihadis juulata jihadis jiiɗa fana doga jihadis nani avion ɗo joni a nana mbiya polɗi immike de maysa jappama motoŋaji ɓe doggi ɗum wona islamako joni ko woni objectif Sékou Boly Diaty ko jiɗɗa hande ko jiɗɗa faminde yimɓe sako pulako min ko woni objectif am ko jimmi hande pulako wara naata e armée pulako naati e armée
pulako heɓa sembe pulako gure mum jooɗo tawi ɓiɓɓe fulɓe ane mobilaji armé gure ɓe jooɗi le gure maɓɓe dabaji maɓɓe ɓe jokki ɗum ɓe mbakki malfu maɓɓe tawi ɓe cuuɗaki ɓe kaljay ɓe dogay min ɗum jiiɗan min pulako somin mayay du ɓiɓɓe fulɓe ɓe kemmi fuu mi nanna armé ɗo e duuɓi noogay temps min ka peut être a waytani wettimi an waytade wonɗo saabi junngo Allah woni neɗɗo anda ñande mayta ɗum mayde neɗɗo e junngo Allah woni mais pulako ka andan gonko gaɗanɓe ɓe wallahi mi haalanti hunde wotere hannde mi naati e hunde kirna yonki nanni ka hen mais min jaati mi naati e hunde mi anda natirimi hen jaati ɗum andumi mi andi Allah ni fecci mi wara mi walla pulako o wona wasude ko naatumi hunde wona gorga konde mi naati hen fa jottimi dande so jeeyimi taw mi yettike dande dabare fo wala mi jaati mi anda ko nanni ka wadde sona suka fulɓe naati arme wallahi mi anda mi yita mi naati hen par ce que bilisa nanni kay mi naati mi andi ɗum Allah fecci Allah ni hoddori mi waɗa o golle yalla pulako naate mais suka fulɓe naati ɓen joni ɓe mi andi ɓe ka nguuran fa maaya tawi ɓe kaɓɓake neɗɗo ɓiɓɓe maɓɓe ɓe ndimata ɓe naatan l'école janggan so jangi laatto fonctionnaire kayen tu pulako laatto hono sa tuti hunde ni fuɗan le laamu o yaade ɗo duuɓi sappo duuɓi noogay tan pulako wilito le laamu o nde pulako wilito le laamu o fuu torran watta mi hokkete exemple gotel joni Boko Haram Nigeria Boko Haram jadi sen Boko Haram ɓe fuu ɓe awsankoɓe no feccere maɓɓe fof awsankoɓe mais est ce que a nani awsankoɓe Nigéria ɓe a nani ɓe mbare toon population maɓɓe gueɗi maɓɓe ne eggiri a nana aran ko aɗa nande population gonɗo toon sordase maɓɓe ɓe sordase ma sa darni sordase en temedere hemere bambara ɓe fof awsankoɓe nden noon awsankoɓe Boko Haram ɓe mbawa population wawa immade fa wiya yaha waraya population maɓɓe civil o na sordase immo fa jaha duppa e gelle maɓɓe par ce que sordase ɓe sa darni temedere hemere bambara ɓe fof yo awsankoɓe noon nden noon fulɓe du joni ko naati jaadi sa ko tawi fulɓe ana goduno armé ɓiɓɓe fulɓe ana goduno armé ana jaaha le gelle to tawata gendi fulɓe ana jooɗi ka so watta mo yiite ko ɗum ka ɗum ka ɓe gattano mais onon jaadi sen huuɗaɓe Allah ɓe on jiiɗa pulako yaara yeeso on jiiɗa pulako daña on mbi pulako natta armé on mbi pulako junna waare muɗum on mbi pulako tacca tuuba muɗum so laamu du wari dogo on joppon pulako ware so pulako laamu o witti pulako yifa doga du joon kuwoɓe ladde to cakkoɗon ɓe o mirfotode o jaata fenno ko so eɗen mbare fou en bardete ɗo onna haalama ɗum kufaali ka hammaɗum kufa wi min tampi ladde to min gartan le gendi so min cakkiɗomi fou min cakkoto ɗon no min cakkori français ni mo wi population fulɓe o moy so Allah jaɓi ƴiƴa men ɗa somin mbarama tan ruppoto e moɗo onon to hoɗo ɗum ɗon min gara en gaɗa nandi gooti tubaji minen tubaji amen taƴa bahe men juuti onon ɗum min taccan tubaji mo min jurna bahe moɗo so laamo wari sellata en wara en fou eɓe kani yurmade population civil o hay ka torra woni pulako fof ke nangodire itten bonɓe ley meɗen so mbiyen hay tanki itta bonɓe ley meɗen pada mbiyata hay ana way hono sa ɓiri kosan tumbude joni a waddi weekure saami ley hen beeku aɗa won beeku mutir nagge ɗum beeku so saami ley hen aɗa yiyani ɓawlika walda e kosan ɗan noon kosan ɗa wawata yadde sa itta beeko hen fof ke ciwaɗa itta hen beeko jaadi sen ɓe kamɓe woni beeko joni ɓe naati ley meɗen fof ke itteɓe ley meɗen cuuɓe ɗe ɓe jaltini ɓe sen jaltiniɓe torta ka iɓi joni Khalifa Koita ko mbawɗa andu wiide haala sakkitama yalla secteur o yalla fulɓe ana anda ko woodi hande yalla tiiɗalla o faaha e ɗum iwa e hakkude leñol fulɓe vraiment min ka mi nani ko seko haali ko ɗo haaldi ni wullo fuu ana andi ko woodi hande ko kaɓe mbi bonɗo o ka yo bonɗo noon mais homo ɓuri bonde cuuɗo o bonɗo bonɗo o ka heedi o bonɗo noon mais an cuuɗo o bonɗo o aɗa ɓuri bonɗo o bonde nden no hannden fulɓe ana kaani ƴewde hannden no leydi meɗen ngol wori hannden ni ana kaani ƴewde du tampere nde gonɗen muɗum hannden nde ana haani ƴewde du yehe bonne warte en fof nanga ɗen mbara ɗen tawe a yaray a yuppay ko ɗum waddi e ma ɗum
enen gondi gonɗe hen fof eɗen andi gonɗe mo ɓiñum woni he eɗen andi mo bamum woni he eɗen andi mo tanum woni he eɗen andi donc jomum yaha bonna e wara lombo hakkude men enen du eɗen jooɗi eɗen deƴƴini mi suusa haalde a suusa haalde noon a suusa haalde laamu par ce que kamɓe ɓe mbare a sahalay du laamu o wara mo ware nen ko laamu o warta so wara ko wakkati noon mais won nokku goto min ka ɗo jimmi haalande kanko seko hoore muɗum nokku fuɗɗo tawete hono boɓe ɓe ana so nokku o tawete hono fiyamana yimɓe mbaraɓe fof hono yimɓe wonɓe toon hono hamɓe wallude ɓe tawi ɓen ana keeɓa assurance tawi laamu no jooɗi toon puisque sa yi hannde ko heewi pulako ana hula hollude fou ɗum ɓe kulata ɓe mbiyan somin kolli fou so laamu o witti fou laamu ka waran tan maɓɓan tan ɗetto so ɓettiki tan ɓe gartan ga amin ga ɓe gara ɓe mbarami mais so yimɓe ana jogui assurance nokku fuu ɗo laamu o wari so holla so golli golle mo galto o fou ana jogui assurance caggal muɗum ɓen du laamu o ana puisque laamu tan ana rendo yimɓe ndeno yimɓe ɗiɗon wala ley leydi ndi so wona armé meɗen o en fuu ɗen kaani jokkodirde armé meɗen o hokkodirde muɗum juuɗe armé o pullo ana hen koroborojo ana hen ceɗɗo ana hen sifo ana hen on armé hani renude leydi ndi ndennu so a won malfama min won malfama nenu laamu ka wala donc laamu ona hani wande on ɗon nokku fa gasa tawe jendi fuu de tawete ɓe gari e muɗum pour que civil ɓe gara mballa ɓe kolla wonɓe hemɓe ɓe keeɓa ɓe mballe no gasiri fuu tawi kamɓe ɗe ɓe ɓamana yimɓe assurance nokku fuu ɗo holla fuu tawi ɗum jogui laamu ana jooɗo ɗon ana festama wakkati seeɗa kal ana waldire ɓeɓe tawi aɗa jogui hono cuusal muɗum quoi bon ɗon jimmi haalde hen seeɗa kal d' accord mi faami ɗo mbiɗa wawi jabani mo ɗon seeɗa laamu o hande ko mura nanna ko saare maari e gelle seɓɓe ana toon ladden koɓe ani jahatu ani cuuɗo to ana mbiya yimɓe seɓɓe ɗe mbiya ɗum nene so on kaali min goyen humin mbaran o fuu laamu ana andani won appareil ngaji kesi keɓaɗi koɓe kalta e rakkiŋaji téléphone fuu laamu an nana mais kamɓe ɓe anda ɗum risi hokki laamu o ladde nde fuu sumete so ladde nde sumama ɗo suuɗe wala kasino joka joho aljanna fuu watte wobo tan ya aljanna yimɓe wattuɗo ɗum gartan c'est tout ɗum dabba mi haalande o d' accord tal mi sikka vraiment faamu waɗi hen ɗum min ko jimmi haalde hen min du merci bien ok madina mi jowtima mi landi ko jamma sanne merci beaucoup mi salminima welli min sanne teddi faydi merci bien sakiraɓe ƴeewoɓe Pinal TV ɗum waddinomen hannde ɗo e cité ministériel ɗum woni cité administratif ɗo gonɗen ɗo hannde mbiɗa wonduno e Sékou Boli kañum e confrère an Khalifa Koita radio fréquence 3 nden noon mbiɗa miila yimɓe kewɓe heeɓi hen famalla ko woni leydi Mali joni en nema ka kañum golle ko armée malienne wondi hannde yalla jaam ana warta e leñol fulɓe kañum yalla jaam ana warta centre leydi Mali ɗo yalla ɓiɓɓe leydi ndi ana reyno faaha nden noon miɗen salmina armée malienne o fuu miɗen salmina Sékou Boli golle komo wondi ko faaha lanɗo faabu ɗum so Allah jaaɓi laaɗo holɗo hen hono muɗum kasen so Allah jaaɓi salamu aleykum moɗon